Ha jonde nde ɓe waɗi nde general meeting to helkotare mi yetti Allah kawtal hoore les ardugal hoorejo mare Bello Boɗejo laamiɗo Fulɓe ɓedde nden mani jabrude laamu leydi ndin e wartiranki waynaɓe durduɗe maɓɓe. Mun gode wa gwamnatin Muhammad Bola Ahmed Tinubu domin mun daɗe muna tun da na hau kan kujeran wannan shugabanci muke ta rubuce-rubuce yadda za a samar da asalin al'amura na guraben kiwo na makiyaya. Wannan an yi gwamnatoci da dama babu wanda suka wannan abin, amma a wannan gwamnati ta yi yunkuri alhamdulillah. Durduɗe maɓɓe hawtade jarnirɗe boholji kutiniraɗi jaygol nange bigeje moftuki kosam. Nden bo fedde nden holli mettol muɗum dow no ɓe keɓe andiraɓe vigilante en barata fulɓe nommere to ɓe tefi horejo police en leydi ndin o tigga wondu komitiru ngam wiɗitaki tabbitinki adilaku. To ko ɗume ma hoɗata fulɓe e nange nommere e mbare Modibbo Ciroma Hassan no baba ha yadu mi yetti Allah kawtal hoore. Amma kinnafi no wita ɓiɓɓe fulɓe ngaɗa ɓe bonnani en inde emin ngaɗa bakin ciki e haala iri ka e iri aiki maɓɓe, aikije maɓɓe ɗe min giɗaɗe sam, min giɗaɗe fulfulde wañiɗe, fulfulde nafiɗe, waɗi tir e maje, waɗi yasin e maje, ɓe ngala nder yaadu fulfulde. Allah waɗa ɓe andita baba en maɓɓe bo to giriɓe anse $220,000 ɓe bincikoɓe to ɓe keɓi ɗum ɓe sori. To ɓe jirama machine kesum ɓe bincike to ɓe keɓi machine ɗum. To suka sai wartirwa machine kesa sora e nagge sora e mbalu to mo heɓi cede ɗen an baba arara ai a wallitimo. Kuma anduɗo suka muɗum bonniɗo fu nangamo yaha maɓɓoyamo to mo yehi mo yaroyi bone mo wartoyi kila Allah waɗay mo wara. Kerol fotowol ngol wonɗon Ibrahim Iromo Dake Kode Radio International ETB.